Monsieur Bari, ñande goo meɗen jooɗii ɗaa, meɗen ñaamude ko taabal. Monsieur Sow arno ɗon. Ɓe jooɗii, ɓe yewti. Ɓe waɗi, Monsieur Bari inni yo ɓe addu, mi addu e kaydiiri ndin, ɓe waɗa signature fii jawle maɓɓe ɗen. Parce que Monsieur Sow, ko kamɓe woni gollande Monsieur Bari. Ɗum ɓatto ɗo. Sa nanii sufa ɗum ɗo, a ɓattoto. Ye? E singa. Anndi jooni non ko no woni e waɗde? Ko yaa wallu min, anndi ɓay ko min woni mawɗo on. Wallaa lan ndin kaydiiri wona ka juuɗe an ɗo, yahen ka Monsieur Sow. Si Allah jaɓi. A faami? Yahu jooni, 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 yaltinaa kaydiiri ndin, waɗen ndi ka juuɗe an ɗo, jooni, jooni, jooni. May yaane Monsieur Sow, ɓayo, ko janfa o faalaa. Wota yaha mo non ɓaawo police. En yaaday e police. Ɗum miña. Ɗum na midi à 14 heures. Ɗum ko law, law, law wonde ñewatte. He, miña yonki san waɗaaɗo barki. Anndi o, he, an ɗa mari hakkil. Menen Monsieur Bari haalanno men law. O hiɗa anndi fii biyenji ɗin fof. Kaydiiji ɗin fof ɓe waɗi e juuɗe maɓɓe. Ɓe haalanano ka. Ɓe haalanano ma. Ɗa anndi ɓe haalanno. Hey, tan ni ɗiɗɗo few, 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 few. Immo yaana kaydiiji ɗin ara. Miɗen habbi ma ɗo tan dey. Eh, sinna. Yaw. Mama. Ijo, jaka ko o anndi fii ndin kaydi. E ba Monsieur Sow ɓe. Ɓe ari ɗo, no naatiri ɗo, no yaltiri ɗo, ko 500 000 henndoto ɗo ni e ni. Jaka ko fenaande fof si he. Abba de haa ma adda ni kaydiiri. O wontataa ɗo hay balɗe tati. Fanko, fanko. Jaka ko waɗi sa woni fewndo ɗum, o wattataa. Kono woni ni de jaka. Wontataa. He, mi ko, mi alaa wonde, a faami, yo addu nde waɗa ɗum ka juuɗe men ɗo. Ka juuɗe men ɗo, Monsieur Sow kan, on ɗon, on ɗon en huuwondira, sinna o. Singa! Naa jaa. Alaa, no e feere, na sikkuɗaa yo. Alaa, ɗaɓɓitude ko armoire. Ɗum ko duwa ɗum wareede moƴƴa. Ay ɗo signature maɓɓe non, signature Monsieur Bari on. Oɗo ko Monsieur Sow. Ye, ƴeewata, ye, ɗum mari, mari ɗum, mari ɗum. Mi accu ɗo, accu mi jogano en, ko mi woni mawɗo on. Awa, ɗum mara ni. Jooni miñan, en ndaarayno anndiren fii mum, nani? Ko mi watta, jooni faɓɓi janngo. Lan anndi ɗo sooriijo goo ko woni, en yahanay woni on ɗon. Iwen ɗon direct yaani Monsieur Sow, a nani? Awa, awa. Immo yaa fowtoyɗaa. A jaaraama buy. Yo Allah yoɓe ko ɓuri e moƴƴude. Amin. Yo Allah neeɓin men e hoore ma. Amin. Adda ko jari. O adda ko jari. Feƴƴi ma ndi kaydiiri. O hiyata hay battini. Kono yaa habbi, habbi taw. Sa yi'i o yaltini ɗum ɗo, o wowli fii ɗum ɗo. A anndu tigi tigi on no nder ton. O no anndi fii ɗe jawle ɓe fof jaƴa. Te raɗo mo fewndo ɗo. Habboɗen seeɗa taw haa annden fii ko woni nder nder. Kaydiiji suudu ndun no ɗo. Anndi ko no ɓay en jannga. Mo mari mbuuɗi kadi, hara no gasa mo mari mbuuɗi. En suriyoy, en yahay, en accay woni han janngo. Ɗaɓɓen ko wonno ɗo yalta o yaha, en furi e nder suudu ko kala ko woni ka nder armoire makko. He, en ƴettay fof kala ko yiɗen ko suudu makko. A faami? O wonata ɗo han ɗo e faɓɓi janngo, accu fii Alla ta bonnan en. En faami ko jaajata no, an kadi, an faami en bonnande. Kaydiiji suudu ɗum fii a. Annde woni nder nder kon. Ii, ina yen hawju. Ii, jan hannde so wonti wani ke an. Yaw kisa. Anndi, anndi ko to ni wonta. Anndi. Ii, kono jaade. Jaade e bimbe. Way. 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 Yaye, yaye. Debbo nooroojo, ka woni sabu moodi amen. Feƴƴe, yahe fes, yahe. Yahe haa mi acca on yiide. Nene, nene. Feƴƴe, won waɗi. Ay, ko haala ma non. Ii, ɗum ko haala ma, ko reye laawol ma. Yiɗa e kuytine. Haala wullay fii ko dewgol ɗum ko haaju. Min nanan tun jawdi no naata, mbuɗi no sende, mais fus mi ala hedde, hakkunde ngala. Min kottan ko heɓude kon, mi ala heɓude fam mum few. Mi annda ko ɗum ɗo wayi. Booba, ɗum ɗo naantu. Min tigi lan anndi ɗum ɗon. O jirraawo ko joɗɗini mo ka nder suudu ɗo o, ko ñaamugol kala mbuuɗu naatundu. Mi alaa anndude fus. A nana tun innde men alaa ko alaa. Hiɗen mari jawdi hara ko innde. O jirraawo no mawɓe fof waɗi nokku ngootu. Et pourtant, c'est pas la première fois. Ɓaaduna ɗo mbuuɗi fii sadaka baabe ngon. Ɗin kadi mi annda ko ɗi yaari. Min nan joyi ɗo, alerra fus alaa ka jiifani ni nene. Jooni no sagata wan. A anndataa ɗum. Min tigi mi anndaali. Wonaa an anndata. Nani mi ɗo anndude, baaba ɗo haka heɓude jawdi min arna jooɗiide hannde ka contraire. Goonga maa goy booban, kono ittande ma hannde, haa yeeso mi wattana yiila si Alla jaɓi. O ñaami ko o ñaamata kon, ko lutti kon hannde kadi min ndaarndira en jaaja jaaja on ɗoftagol ngol, o e ɗum ɗo yo min walli min feƴƴiino tan. Min gogi bani naati jaagal. Hara filtaaki nani. A nani? Comme on est un petit. Mais s'il te plaît. Attention, petit, min ko mi grand jooma, a nani? Ambo an grand. Acci min ta Allah. Min mara filtaaki, a nani? Ambo nani. Kono jokkuɗon ɗo. Kono waddi on. Ɗo. O kono ñaami mbuuɗi baaba ɗin fof. Ko fenaande le. Ko fenaande. Eh, kono ko heɓi. Awa yiyay. Ko feƴƴi ko feƴƴi. Ñaamay. Mi ñaamay. Madame Sile mi sofintinaka kon ko labbo kon ka woni mawɗo. Ko ɓaawan woni. Ko ɓaawan woni. Yo ko mi holluma. Holluma ɗum no waɗi. Awa mi kori ɗo. Accu ɗumen jooni. Jooni ko debbo.